Assalamualaikum warahmatullah derɗiraɓe wondaɓe e jeygol ɓulaku tv mi silminake ɗo mon mi hofni on kala ha taweteɗon fu nder duniyaru ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo anduɗon mo mbowuɗon. Derɗiraɓe en gayɗi waɗugo vidéoji ha jeygol ɓulaku tv dow ko larani hala application ji miɗo hokkira on ka muñal. Derɗiraɓe wato sukleji am ɗuuɗi kanjum on waɗi e kanjum waɗi on gi en ɓeydi waɗugo vidéo dow ko larani hala application ji. Derɗiraɓe ɗum ɓe ɗon bolwa nami ɗo ƴamtomi ko larani hala application biyetenga GB WhatsApp hala GB WhatsApp on en ngari wollugo hande derɗiraɓe. Wato en andi application GB WhatsApp ɗum application wawande de ɓurduga nder application ji ɗi WhatsApp fu nga ɗo mari kujeji fere fere, groupe ji maga fere, de babal discussion maɗa fere, babal statif fere, babal appel fere, e nonnon ko goɗɗo yerbanima hunde wilinde a wawan a lara nde, e nonnon an bo a wawan a yerbana goɗɗo hunde no nde neɓiri fu to a yi fottanayima a wawan a supprima nde o wawata larugo nde sina GB WhatsApp man o mari. E nonnon dede ko larani GB WhatsApp a wawan a télécharge a statut goɗɗo na sei to a heewi a wi a télécharge application fere ko nandi be majum en andini ɗum application wa dede belga ɓurduga nder application ji fu. Dalila mai ɗo derɗiraɓe ɗo ɓeɗo posinami question mari haji application GB WhatsApp man. E nder message ji ɗi gerbantam derɗiraɓe message ji gonɗi e WhatsApp am ɗi ɗuuɗi ha WhatsApp am ngaman tan nga mi répondata message ji ko larani hala application ji. Miɗo mari presque message ji ujunere go'o ɗiɗi ha temere ɗiɗi tati ha presque ujunere derɗiraɓe. Mi fotayi mi wiya mi hosi wakkati am ko nde mi laari message ji moɗon mai ɗo mi répondiɗi ngam yi'ugo sukleji am ɗuuɗi na bana nane no ɓurna fu ɗum hanka on wonno sungurla am, mais jotta sukleji am man ɗo ɗuuɗi e message ji man ɗo ɗuuɗi derɗiraɓe. Dalila man ɗo on andi mi yerɓi application GB WhatsApp nder groupe ji meɗen diga ɗi WhatsApp, nder page amin je Facebook, nder e chaine amin je YouTube e ko nandi be man ɗum pat majum min gerɓi application GB WhatsApp min kolli on nda non téléchargirta to nga date maga wati nda no a waɗirta mise à jour maga, mais mi lara derɗiraɓe ɗuɓɓe paalaki aynata ɗum moƴƴo fu rena sei ñande date maga man wati ko bo nga majjori ɗum ko sani téléphone loro mata min wiya min germana ɗum application mai ɗo. E goɗɗo wolwana min bo to hakkilai lewru lebbi ɗiɗi ko asaweji fu min dara message muɗum min anda e onagal appel yaka fere himɓe fere ha ɓerna yiya banta ɗum mawnitade on min gaɗirta ka min keɗititako message mumen ma bo min jaɓatako ɗi yake fere mi heɗito message goɗɗo fu mi répondata ɗum ngam yi'ugo dede sukleji am ɗuuɗi na ɗum an bo fere maɗa. Dalila mai ɗum mi hosi décision kala giɗɗo GB WhatsApp fu mata Adamu Haruna dow numéro ha WhatsApp kam mi tammi hokkugo les ɗon on tammi larugo ka les ɗon matami dow numéro man ɗo yoɓan borowol 1000 francs on a yoɓata mi yerɓane application GB WhatsApp, ma bo to nga date maga wati ha maɗa a mari haji mi yerɓane no waɗirta mise à jour maga 1000 francs a yoɓata ɗo on dede condition ko larani application GB WhatsApp. E mi waɗi banni man ɗo bo derɗiraɓe na ngam 1000 francs mai ɗo mankanami de e na bo ngam haje 1000 francs mai on mi mari waɗi mi waɗi ɗum 1000 francs mai ɗo on andi ko waɗi mi waɗi banni man ɗo na mi waɗu banni man ɗo heɓa kala on mo mi yerɓaniga fu aynanga ngam to mi yerɓanima nga mere a accayga dow ɗum hunde mere man a andi ñande nga désinstallé fayinma a loroto a wiya min mi yerɓanma nga andi mi yerɓantega mere, mais to a andi a itti borol a yoɓi ɗo a wiyai kai ndigga mi aynaga boɗɗum ñande nga wati fa to hakkilai borol mi loroto mi yoɓa ngam heɓa on ayna ɗum. E to mi yerɓani on vidéo non gaɗirta mise à jour majum bo heɓa on ayna ɗum ñande nga désinstallé ma bo date maga wati on ngara mise à jour maga derɗiraɓe. To haje borowol man mi marno haje koje application ji man ɗo mi darnata waɗugo vidéo dow ko larani application ji kala nde mi waɗi vidéo dow ko larani application ji fu yimɓe capanɗe ko temeɗɗe ɗo matami coda application ji man ɗo, mais miɗo mari sungurla fere ɓurka dow ko larani hala application ji mai ɗo kanjum waɗi giɗon mi darni waɗugo vidéo dow ko larani application ji man ma bo mi hoytini ɗum sukleji on ɗuɗaniyam derɗiraɓe mi yiɗi mi fuɗɗita waɗugo hala application ji man ngam yi'ugo ɗum toujours ɗum enen man e on giɗi ɗum ɗum ɗo intéressé on, mais min bo wakkati mai ɗo premettatayam ha mi wiya mi hosiɗi ka banni man ɗo, mais mi habdan inchallah dede iya habdugo am min fuɗɗita waddangol vidéo ɗo ko larani application ji. Nda numéro ha ɗon ka WhatsApp numéro ha ka Orange, ka WhatsApp, ka Cameroun 6 92 92 14 90 derɗiraɓe on marɗo haji application GB WhatsApp fu matami dow numéro man ɗo dede ko larani application GB WhatsApp on bo mi wi na mi wi a matami a wiyami probléme téléphone maɗa fere ko bo probléme application wa wonga fere wa je GB WhatsApp uniquement je ɓen marɓe haje application GB WhatsApp derɗiraɓe so ngorla ko larani hala application ji miɗo siggi ɗum sera jotta kam miɗo mari ko suklimi je woni important je GB WhatsApp mai ma mi yi himɓe ɗuɗɓe nde mi heɗiti message yimɓe sappo fu mi tawan himɓe jowo kam fu ɗum hala GB WhatsApp ƴamatami kanjum waɗi mi waɗi banni man ɗo derɗiraɓe matemi dow numéro ji man ɗo dow numéro ha ka WhatsApp kangi ɗon ɗum numéro ha am min Adamu Haruna ɗo numéro ka WhatsApp ka Cameroun on anda bo ɗum 1000 francs ɗum borol on joɓata mi yerɓana on GB WhatsApp ma bo mi yerɓana on vidéo no gaɗirta mise à jour maga on jarama.